En puɗɗoriima innde Geno, joom baɗe baawɗe, joom yurmeende heeriinde, yurmeende huuɓtidinde, kaajoroowo kala ko woni won wooda, won tan laato, ittuɗo e ngootaagu muɗum, haajaa ko ballal, tagɗo winndere, fawi fof e hoddiru mum. En njuulii e ɓurɗo ɓurnaaɗo, cuɓaaɗo ɓurɓe kala tago, no ɓurɗo ɓurɓe, haajaande ɓurɗo ɓurnooɓe kala ɓurɓe. Ndeke ɓuri e ɓurɓe tan ko ɓurnaaɗo, bajjo Aminata, korsuɗo Abdullahi, cuɓaaɗo winndere. Timmoode e annabaaɓe e nulaaɓe, cokɗo baafal nule annabaagu. Nuunɗuɗo e hoore mum ko adii nulal, nuunɗiiɗo nulal, ruttorde njorto kisal, saanga kisal, satti gaddaade e yeeso Geno. Tuma nde gooto fof woƴa danndude hoore muɗum. Banndiraaɓe, sehilaaɓe, musidɓe tedduɓe fulɓe, kala to ngonɗon e dow laral leydi ndi, mi salminii on, ko noon ne kadi kala yiɗɓe fulfulde e pulaagu, kala to mbaawi wonde, en calminii ɗumen. En calminii fulɓe ɓe funnaange e hirnaange, rewo e worgo, e kono kadi fulɓe hakkunde ɗo. En ngarii ɗo hannde e mbaadi jeewte meɗen Oolel Pulaagu. Tawi ñallal ngal ñalli ko dewo hoore biir, ene hawre 29 lewru seeɗto, woni lewru mai, 2022. En ngarii ɗo heen, tawi ko musidɗo mon mo ngoowɗon nande, hono Mamadou Saydou Won, feetere pinal. Yewtere men hannde yowitto koye toɓɓe ɗiɗi. Toɓɓere arwaniire nde ko ruttude teddungal oɗo gorko walla jarde ɗum, gorko dariiɗo, dadiiɗo jamma e ñalawma, subaka e kikiiɗe, e ɓamtude pinal meɗen e daranaade ɗum. Nawɗo pinal men to ɓuri woɗɗude e aduna he, kolluɗo ayaawo yoonngo wonande pulaagu e wonande pinal pulaagu, dokkuɗo fartaŋŋe araaraay pulaagu, lewlewtude e weyweytude e denndaangal jogli aduna ɗi. Oɗo gorko biyeteeɗo Baaba Maal, Baaba Baydi Maal, gorko mo Podor, mo ngannduɗaa golliima golle tiiɗɗe e leñol ngol, tawi hannde ko kanko woni gorko mo ngannduɗaa walla neɗɗo pullo ɓurɗo lollude e nder pulaagu. Sen mbii noon ko tuggude Mauritanie tan ɗo filtiingo daande maayo Atlantique haa yettoyi maayo Woɗeewo. Eɗen nganndi hannde ko kanko ɓuri anndeede e nder pulaagu e caggal pulaagu fof. Waɗi noon ko golle makko e balle makko, waɗi noon ko darnde makko, waɗi noon ko faayidaagal makko, waɗi noon ko jogaade mo fimde e pinal pulaagu e joganaade ɗum njorto moƴƴo e daranaade ɗum haa waawa yettaade ɗo yettii ɗo. Eyi, ɗum noon ko yettude mo e nde ɗo darnde, kadi e ñaaganaade mo Geno nde ɓeydanta mo semmbe e doole e hattan e cellal timmungal duumingal, hokka mo ɓeydaade daraade e semmbude e semmbinde ko daranii ko. En njettii mo kanko Baaba Baydi Maal, kono en njettii kadi denndaangal wonɓe e Daande Leñol, ko nande Mansour Seck en. En nduwaniima denndaangal yaaɓe ɓe fof e nder Daande Leñol, nde Joomiraaɗo jaɓɓotoo ɗumen e nder aljannaaji men tedduɗi, toowɗi e ɓurɗi laɓeede. Sabu eɗen nganndi darnde makko e leñol ngol, walla darnde maɓɓe e leñol ngol, ko huunde maantiniinde, kadi wonaa huunde weemde, sabu ɓe taccii jolɗe mawɗe, ɓe taccii kadi caalli keewɗi. Ko ɗum waɗi eɗen ñaagonooɓe haa teŋti e Baaba Maal mo ngannduɗaa ko kañum woni koyho Daande Leñol, nde Joomiraaɗo hokkata mo cellal timmungal duumingal, hokka mo juutde balɗe, o juutda e leñol ngol, o ɓooya duusde leñol ngol, leñol ngol kadi ɓooya kadi rewde e makko. En mbeltiima e oɗo jamma hanki mo ngannduɗaa mawninaaɗo ɗo, tawi waɗi duuɓi 37 ko sosa Daande Leñol. E golle tiiɗɗe ɗe waɗi e oɗo jamma, e weltanaade mo kadi e darnde makko e nder ndiɗon mbaadi, e waawde weltinde yimɓe ɓe no haanirta ni henna, e waawde rokkude pulaagu ayaawo ŋarɗungo, laaɓtungo, kaŋŋeyankeewo, mo ngannduɗaa kala jiiɗo ɗum ene weltoo. En njii arɓe toon hanki tuggude fulɓe, en njettii ɗumen, pulaagu ngu kala nootiima no haanirta ni hen, haa ummiiɓe to ɓuri woɗɗude e nder Europe haa e banngeeji goɗɗi. Kono noon ne kay tuggude tuubakooɓe, haa e safalɓe, haa e leƴƴi goɗɗi ni Afriknaaɓe ɓe ngannduɗaa arɓe nootitaade e jamma o. En mbeltiniima kamɓe fof, en ñaagiima nde Joomiraaɗo kadi ɓooynata ɗum ɗo, ɓooyna haa waawa kadi no wiiri ni, mbaawen nawde ɗum e nokkuuji goɗɗi kadi ɓurɗi yaajde, tawa pulaagu ngu fof ene waawa nootaade. Ko wonaa ɗum ko toɓɓere men ɗimmere, ko toɓɓere faatude e ko woni to bannge Mauritanie e oɗo sahaa, ngannduɗaa caɗeele gonɗe toon, ɗe ngannduɗaa ko caɗeele duumiiɗe ni, kono noon kadi ko yantude haala bonka ko ngannduɗaa gorko mawɗo capaato haali ɗum, woni Ahmed Mahfouz Wulma mo ngannduɗaa haali ñanndeen haala kantara ka ngannduɗaa faade e leñol Haalpulaar en walla leñol Fulɓe. Ƴettaade ɗumen ƴettooje fof ɓurɗe bonde e nefnaade, e wiide ɗumen biyaate ɗe ngannduɗaa ɓurɗe fof haantoridde. Tawi ɗiɗo miijooji eɗen nganndi hay so yaltini ɗum e hunuko makko, won woɗɓe ɓe wondi tawi ko ɗi miijooji njogitii. Enen noon en ƴettata ko safalɓe fof, woni noon safalɓe ne waɗi heen moƴƴuɓe, ɗo bonɗo woni fof moƴƴo nan ɗoon. Kadi ɗum ɗo ko woni leydi Mauritanie ko wona leñol safalɓe, sabu won wonɓe to e nder rewo taw nganndaani ko yehete ko. Ɗum ɗo ko tippudi nehdi walla tippudi laamu leydi Mauritanie gila e hitaande 1960, hono Moukhtar Ould Daddah, haa yettiiɗo hannde hono kanko Ghazouani, ko kamɓe mbaɗi ɗum. Sabu hannde so en njii leydi Mauritanie no wayni, firti ko o ɓaleejo, alaa heen geɗal. Walla geɗal mum ittaama haa laaɓi, loppitaama e juuɗe. Fof hankandi ko leñol gootol, te ɗum wonaa huunde ko moƴƴinta leydi. E kanko ɗi haaluuji ɗi o haali ɗi, nguɗo cumu ngongu, ngu ngannduɗaa o duppi, e ngannduɗaa foti ñippude ɗum ko ardiiɓe laamu leydi Mauritanie. Cumu noon so sumi foti ƴeeweede ko cumɗo o, wonaa nortiiɓe e cumu ngu. So tawii nortiiɓe e cumu nanngaama, tawi cumɗo o ene woppa walla nannduɓe e muɗum ene ngoppa, ene mboya, firti ko nunɗal alaa ɗoon, goonga alaa ɗoon. Hay so nanngaama, njiɗɗen ko yo goonga rewne e makko, laawol rewne e makko, sabu ko waɗi ko, sinno ko pullo wannoo ɗum leñol safalɓe, walla ko jolfo wannoo ɗum leñol safalɓe, walla ko sarkul wannoo ɗum leñol safalɓe, eɗen nganndi bone mum alaa to haaɗata. Ndeen noon, kanko ko ƴettiiɗo leñol ngol fof, yo kuugal rewne e makko, te ɗum ɗo woto ɗimmit, sabu ɗum ɗo wonaa ko moƴƴinta koddiigu, wonaa ko moƴƴinta ngonka leydi. Yo ɗum dokko neɗɗo daraade ene ƴettoo leñol fof no diidorinoo, tawa alaa to fawi ɗum hay nokku. Te ko penaale ɓole ko haali ko, ko fof ko pepindiiɗo, ko haali e daartol, ko haali ɗum ɗo fof alaa fof ko woodi. Sabu tan ni ƴeewde ngonka leydi Mauritanie, omo anndi gure gonɗe ɗe ɓe koɗi ɗe fof, won sosɓe ɗum, wonaa kamɓe cosi ɗum, sosi ɗum ko fulɓe, sosi ɗum ko seereraaɓe, sosi ɗum ko sarkulleeɓe, sosi ɗum ko jolfuɓe, sosi ɗum ko leƴƴi goɗɗi ɓaleeɓe gonnooɗi ɗoon. Ndeen noon, so tawii omo wiya fulɓe njeyaaka e Mauritanie, firti ko majjere makko walla tawa ko bonde ɓernde makko yettii ɗoon. E waawde fepindaade penaale, kanko hannde mawɗo ɗo yarata ɗo, fende ɗee ɗo penaale ɗe ngannduɗaa ene bonna leydi. E eɗen ñaagoo laamu Ghazouani dañii fartaŋŋe no reftiniri leydi ndi laawol. Ko ɗum tan ñaagiɗen mo. Kadi fulɓe mbaɗaani ko boni, mbiyaani hay gooto ko boni, ƴettaaki hay gooto, mbii ko yo ndokke hujjaaji mumen, yo ndokke haqqi mumen e leydi he, ko heen jeyaa. Yo ɗemngal mumen hiise, pinal mumen hiise, rokke tolno ɗo foti, ɗo ɗemngal arab ngal tolnii ɗo. Ko ɗum tan woni ko mbiɗen, goɗɗum en mbiyaani. Laamu ngu ko enen ndenndi ɗum, leydi ndi ko enen ndenndi ɗum, ngaluuji leydi ndi ko enen ndenndi ɗum, ɗum ko Allah waɗi ɗum. Gadiiɗo heen e cakkitiiɗo heen, eɗen nganndi woni njaatigeeɓe maɓɓe, ko ɓaleeɓe ɓe, ko fulɓe ɓe, ko seereraaɓe ɓe, ko sarkulleeɓe ɓe, ko jolfuɓe ɓe, kañum ngonnoo njaatigeeɓe maɓɓe e leydi he. Kono noon hannde leydi ndi, Allah waɗi ko enen fof ndenndi ɗum, hay gooto waawaa riiwde heen goɗɗo. Ɗum noon, gooto e meɗen fof yo heɓ haqqe muɗum. Ko ɗum tan min mbii, ko ɗum tan kadi fulɓe mbii, ko ɗum tan kadi sarkulleeɓe mbii, ko ɗum tan jolfuɓe mbii. Tawi ko goonga, njiɗɗon ko koddigal e nder nuunɗal e dow moƴƴere, ɗum kay tiiɗaani. Ɗemngal arab ngal, won haalooɓe ɗum walla won fooɗantooɓe ɗum e nder leydi ndi, mbii ko ɗemngal mumen. ko huunde fotnde wonde. Nden noon ɗemngal arab ngal ko ngal rokkaa ko Muritaninaaɓe heddiiɓe, jogiiɓe ɗemɗe goɗɗe, jogiiɓe pine goɗɗe ɗe jiidaa e ɗemngal arab ngal, ene poti rokkeede ɗum. Laamu ngu, gila e doole jogitiiɗe woni forces armées, ko nande e, gila e militaire ɓe, woni koninkooɓe ɓe, polisaaɓe ɓe, gardeeɓe ɓe, sandarmaaɓe ɓe, ɗum leƴƴi ɗi fof poti fonndeede heen. To bannge laamu ngu, no ƴelirtee ni feewaani. Fulɓe ko yeɗeteeɓe, sarkulleeɓe ko yeɗeteeɓe, jolfuɓe ni ngalaa ministre uji he. To bannge hono no ngannduɗaa administration o no foti ƴeewteede. No waɗiraa ni feewaani. Ko ɗum tan wiya, so tawii ko goonga, njiɗɗen ko leydi ndi yaara yeeso. Enen fof eɗen njiɗi leydi ndi, tawi kay ko leydi ndi njiɗɗen, wonaa koye men tan njiɗɗen. Eɗen poti aawde nguurndam moƴƴam e nder leydi ndi, koddigal moƴƴal e nder leydi ndi, kurmondiral e nder leydi ndi, sabu ɗum meeɗaani woodde hakkunde safalɓe e haalpulaar en e jolfuɓe fof, fof, sabu eɗen njiidi. Sabu won ɓurɓe moƴƴude hannde ɓe safalɓe paarnorto tawi ndi koye fulɓe, yeru iwdi Ceerno Suleymaani Baal. Ndekete noon, hono noon kadi leƴƴi ɗi fof ene nandatondiri. Nden noon, moƴƴi ko kala penaale ɗe ngitte, nguurden e dow jam, nguurden e dow kisal, nguurden e dow kormotiral, nguurden e dow nunɗal. E ko ɗum njiɗɗen ardiiɓe laamu ngu hannde dañii ɗeeɗo fartaŋŋe, yo ƴeew reftinde laamu, leydi ndi e dow goonga, waasa wonde tan e dow haala mbeɗotooka. Haala ka min tampii ɗum, kadi min ngonɗinta so wonaa min njii golle. Haala tan ɓola, haa yimɓe ndeecca tan, tawa oɗon jokki gollaade, gollude golle mooɗon, ɗum min njaɓataa ɗum. Min njiɗi ko golle, golle haa yimɓe fof ngannda ɗum ɗo fenaande wonnoonde nde ittaama, fenaande wonnoonde nde woni ko itteede. Hay so ittidaaka fof kam wooda ko itta, yimɓe njiya. Kono noon, wiyeede tan ndeeƴe, e ma haaluuji tan belɗi tawa to nder to haalpulaar mbi haala welata balle mbela. Min njiɗi ko haala ka no ka weldini, yo balle ɗe mba noon, yo golle ɗe mba noon, yo leydi ndi waylo. Enen fof ɓesngu Mauritanie fof, gooto fof yito heen hoore mum, sabu enen fof eɗen mbaawi wuurde e nder leydi ndi, eɗen Allah no rokki en wertaango yaajngo ne yaaji. Million kilométre e 30 ujunere kilométre mo ngannduɗaa eɗen njogii ɗum, eɗen mbaawi, eɗen njogii ɗum nguurɗen. Ngaluuji, eɗen njogii pétrole, eɗen njogii hannde gaz, woni mbeeyam, eɗen njogii hannde jamɗe, eɗen njogii kaŋŋe, eɗen njogii ko gasata e ngaluuji, jiida e liɗɗi ɗi, e ko iwata e maayo ko fof. Ɗum eɗen mbaawi wuurde heen taw hay gooto heedaani goɗɗo, hay gooto tampinaani goɗɗo, hay gooto loraani goɗɗo, hay gooto kadi haɗaani goɗɗo, hay gooto heedaani goɗɗo. Ɗum noon, banndiraaɓe sehilaaɓe, musidɓe tedduɓe, ko ɗum njiɗnoɗen hannde yettinde e bannge jeewte meɗen Oolel Pulaagu. Kadi eeraango, e eeraade eeraango hono musidɗo meɗen Gelongal jaggaaɗo o, nde woppete e ko ɓuri yaawde e yaccaade. Tawnoo, no mbiɗen ni, so cumu sumii, wonaa noortiiɓe heen ɓe poti janngeede, poti nanngeede ko cumɗo o. Ndeen noon, eɗen eero laamu Mauritanie nde waawata daraade e darnde muɗum, kadi itta tooñannge wonnge leydi ndi fof, fonnda ɓesngu leydi ndi fof, gooto fof heɓa haqqe muɗum. Ko ɗum tan woni ko ñaagiɗen, kadi ko ɗum njiɗɗen, njiɗanɗen leydi Mauritanie. Won noon, en ngalaa ko ɓuri Mauritanie. Gooto e meɗen fof waawaa yahde gaa gaa leydi ndi, tawnoo leydi ndi ko leydi men enen kala. Leydi ndi ko leydi ndi poɗɗen yiytaade heen koye men enen kala, nde poɗɗen wuurdude heen e dow beldal, poɗɗen wuurdude e dow gooto e meɗen fof hormaade goɗɗo o. On calminaama, on mbeltanaama. Haa laawol gonngol, so Geno newni, ngarten ɗo e mbaadi jeewte meɗen Oolel Pulaagu. Mamadou Saydou Wane, feetere pinal, wiyon yo jam Allah e kisal mum, ndenka mum wone mum.